Hettiyankoɓe Ayawo Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Ɓiɓɓe fulɓe tabitɓe rentuɓe e ɓoggi karalleje ngam ferde laabi pine ɓamtare. Moni kala inde mum e yettode mum, ɗo woni no woniri kala, yo kisal geno woni men. Bijahi annabi men tedduɗo mo jami kise ngoni. Cimtol aduna, moni kala hetto, janga hen gonka. Nde tawno eɗen kewi wiide kala ko waɗi, waɗi gasi, way kono konngol. So tawi rufi ɓoftotako, sikki ala, kala ko waɗi ha simta, ko simtanteɓe ɗum ɓe jiɗa yo janngu hen gonka. Nde tawno aduna lappi muɗum ko jullaje, coɓoƴƴi, tule, ko noon tigi pergitte ɓole ngoni hen. Ko ɗum waɗi noon, fulɓe ne jogii konnguɗi ɗi ɓe keewi wiide kala saha. Mo adima e suudu, wima ya reeno jaalal, nde tawno hanki. So tawi kuɓeeje men mahama ha gasi, soko tiba, soko cuuɗi men ɓakke, e kala saha ne hewno waɗede salndu mawndu, daro e hakkunde teri, hakkunde suudu, tambo palal, walla tambo kaɗo tiba, ko ɗum tigi woni ko wiyete jaalal. So tawi aɗa naata e ndun suudu niɓɓuru, mbiɗa ya rento jaalal nde toon, ngan saga ndenoɗa wata buɓɓade an oɗo hen neɗɗo. Ɓiɓɓe fulɓe tabitɓe rentuɓe ɓoggi karalleje ngam ferde laabi pine ɓamtare. Oɗo henna suka debbo ko cimtol aduna. O jibinama e oɗo henna galle, o mawni e oɗo henna galle. Kanko e jinnaɓe makko, woni nene makko e baba makko. E miñi ko ene mawni ko en kala, kono kadi sikke ala. Omo jogii mawniraaɗo gorko e genone wuurti ɗum e huɗo mbonko ko, jamma e ñalawma ko cimmotoɗo. Jogii ko pelle pelle ɗe njaadata, artata ko pecce jamma. Ene tuuma e kala saha nguyka musidɓe tedduɓe. Geno waɗi saha gooto musidɓe tedduɓe. Kanko oɗo henna suka debbo, omo horsini mawni ko gorko no feewi. E kala saha omo waajo ɗum, omo wasiyo ɗum. Ɗaccuni ko kanko ɓuri ɗum waawde jaɓɓaade ɗum. O wuppana ɗum comci mum e galle o kala. Musidɓe tedduɓe, so tawi kadi sehilaaɓe mawni ko gorko ngari, kanko tigi heewi bismaade ɗumen. O waɗan ɗumen atayuuji, o toppito ɗumen haa njaha. Allah e makko yidde mawni ko gorko, musidɓe tedduɓe. Woori noon haa waɗi saha gooto, kanko suka debbo, ndeke wo fergitima, wo ƴetti ko wiyete reedu. Taw kadi musidɓe tedduɓe, o meeɗino reseede dewgal enɗam. E nder ɗam enɗam dewgal ngal feewano. O seerte on gorko, kene wona duuɓi 2 ko diwɗuno. E sikke ala, o ƴetti reedu caggal duuɓi 2 ɗi o diwɗi. Nden reedu ndu feeñi, o yenanama o woni reedu. Nene makko e baba makko kala jenanama ko cowiɗo. Musidɓe tedduɓe, ko ni henna woni baba o e nene o kala pelliti haɓademo e galle he o faaɗa, e kala saaɓe ciiptomo, aɓe jennamo, aɓe malla mo, aɓe paaɗi mo. E kala saha baabo furo ha furo nene makko, wiya mi anduno koko wayni mbawata jibinde. So wona ko simmoto huɗo bonko ko tan, koko yahata naddoya deedi. Min noon a yaltat oɗo hen galle, a bonni nguram, a bonni ƴiƴamam, mi natti jarde haydara e fasiraɓam. Somi yeehi jama walla juma walla e dente e rendo, mi natti hay sifede neɗɗo moƴƴo saka sudde konngol, nde tawno wonko peññinɗa e gollam, ɗum ko konngol baabo e kala saha. Lelani nene o kañumne watti tigi nadde e gurdam makko ne bonna nguru makko. O haaɓe oɗo galle noon, taw reedu ndu hankkadi ne yeehi ha mawni, omo yaara e lebbi jeegom, omo yaɓani jeeɗiɗi. Ko nden tigi waci ha pecce jamma. Kanko oɗo hen suka debbo, o yalti ɗon, o fayi wuro wongo, ngon wuro noon ɓuuri mawnude wuro ngo ɓe gonno ngo. Sikke ala, omo jogui goggo makko goto ne toon. O jippi ɗum, o woni ɗon ha o dañi lebbi jeetati, o naate jeenaɓiru. Ndeke ngatiwere heftimama mo jamma. O jibine on jamma e musalla, hay goto tinani. O hebli hoore makko ha gasi, o jaggi ngel ɓinngel, o soomi ngel e wudere, o yehi to galle orphelinat en, o woni galle to bayeji moftete. Niɓɓel subaka, o waddi ɓiɗɗo o ha sara demal ɗo, o joƴin ɗon ɓiɗɗo o, kanko o jonci, omo laara ha ɓen gudditi oɗon galle, ji cukalel ngel noddi dadiɓe. Nde dadiɓe ngari noddi safroɓe, ɓe tawi cukalel ngel ne wuuri ne selli. Ko ni woni on galle bayeji totta yamirore yo nehe oɗon suka. Musidɓe tedduɓe, dadiɓe ngon wuro gudditi losko. Ene loske, ene loske, ene loske. Ha yetti galle goggo makko en, taw waɗi kene fota wonde balɗe 20. Ɗon ne kadi taw hankkadi o yeehi, wala ɗon, ɓen kolliri ko gonga, ɓiyamen goto ne wonno ɗo ko cowiɗo. E kono sikke ala min ganda so tawi ko kanko, o majjiri min oɗo dumunna kala min jiyanimo. Losko reɓi ha yettoyi wuro maɓɓe. Nene makko e bam makko kolliri, o yalti ɗo hen gila mo yaara e lebbi jeegom. Losko jokki, jokki ha kanko suka debbo, caggal lebbi tati, o fawa jungo, o wiya teb, wa dawa darna yeeso procureur, o namda holto ɓiɗɗo o woni. O sali jabade, ɓe mbaɗe makko kala namde, o sali jabade, ɓe ñaawimo ñaawore ko barɗo ɓiɗɗo o, omo ubbita e goto tinani, o dumba duuɓi jeeɗiɗi e niɓɓuru, o yiyata nangue, tawne wonde golle wawnere musidɓe tedduɓe. Oɗo hen suka debbo taƴanama duuɓi jeeɗiɗi ne lelo e niɓɓuru, taw kadi ne ɗofti ɗum golle wawnere. E musidɓe tedduɓe, ɗon ɗo dumbaɗo, o tawi toon sukaɓe rewɓe hewɓe ene kaala ɗemgal ngal wonanata, kadi o wona jannguɗo ɗemɗe bindeteɗe. Suka debbo mo wonde suudu to wiyete cellule makko ɗo, on suka debbo nanata ɗemgal ngal o haalata, kono kadi kanko ne wonanata ɗemgal ngal suka debbo o haalata, kono kadi sikke ala ɗemgal gowngal haaliri toon ngal, koyngal tigi o dañi nande musidɓe tedduɓe, omo jannga seeɗa seeɗa, haw wawi yiide bindi, haw wawi windude, taw wonati e duuɓi makko 4 toon to kaso to. Waɗi saha goto o rafa to kaso, rafi o muuse makko seeɗa, ɓen hettuɓe demal e dumbirdu ndu cali nawdemo cuuɗi cafrirɗi. On suka debbo mo waldata o, woni mo dumbida o, waɗi saha goto jamma jengi, koode ñaari, o findini on, o wi ɗum hetto mi haalanma gurdamam, so tawi mi daɗi, ko noon Allah hoddiri, so tawi kadi mi heddima e oɗo rafi, mbattana kam haqille e ngel ɗo ɓinguel gotel ngel ɗaccumi e oɗo henna duniya, mboɗo hoolima hande, gilla Allah addimi ɗo e ndu suudu niɓɓuru, min e ma gonde suudu, aɗa jaggirimi no komno ma ni. Mi nani ɗemɗe, mi wawi bindi, mi humpitima, mi andi ko rendo yahata. An oɗo musidɗo mo tawmi e nder nduɗo henna suudu dumbirdu. Musidɓe tedduɓe, on jappi nofuru o hetti. O wi waɗi saha goto, omo leli jamma, omo ɗani. O tinani, o matani, gorko fayima e dow makko. On heɓi yettade mo nde o ferti guite. O tawi ko mawni ko mo jiidi yumma e baaba. Tigi rigi koye nden lelde o ƴetti reedu. O añi haalde ko mawni ko gorko waɗi mo noon. O añi wullude. Nde jinna makko namdimo holto ƴetti ndu reedu, o sali haalde. Haa ɗo ɗo ngonɗen, hay goto o haalnani. Kono ene gasa taw mawni ko ene faami ko kañum tigi waɗi ɗum. Nden yehi haw dañi lebbi 6, o yehi wuro wongo to goggo makko woni. Nden o jibini, o jibini ko waktu tel, o addi ɓiɗɗo ko waktu tel, e sara galle ɓeɗo wiyeteɓe orphelinat en. Ɓen gudditi dameɗo galle men ko waktu tel, kocci ɓiɗɗo, dadiɓe ngari ko waktu tel, docteur ɓe ngari ko waktu tel, ko ɗon ɓiɗɗo nawa nanna nder galle to waktu tel. On woni ɓiyam, mi waranimo hande, mi waranimo janngo, o mon toon tene kadi jibinmi ko ɓiɗɗo gorko. So tawi noon Allah haaji mi maayi, an sehilamo a yalti oɗo kaso, tinno mboɗo yiɗi njaha toon, mbaɗa feere kala, kaalnaɓe no yaari ni, no kalniranmami ni, mbiyaɓe mi itti ɓiɗɗo mi watte junngo ma, ya renanam ɓiɗɗo, kono kadi mboɗo ñaagima woto yetto e jinnaɓam, yo won hakkundam min e maɗa. Woniri noon, Allah walli o heddaki oɗon rafi o selli. Musidɓe tedduɓe, duuɓi ɗiɗi goɗɗi pawi hen, woni duuɓi 6, sehil makko o yalti e kaso. E saha kala naddana mo ñamde, naddana mo yarde. E noon tigi reɓi, reɓi, ha yiɗi yiyoyde ɓiɗɗo o sali. O wi ɓayde mi mayani accir noon, woto ya toon. Musidɓe tedduɓe, waɗi saha goto, lamɗo leydi ne waɗa ko wiyete grâce présidentielle ngam accidde yoga yimɓe jalta kaso. Koye on jamma o accita, o widi o yeehi, ha ɗo ɗo gonɗen, wona sehil makko, wona renoɓe kasoɓe, wona jinnaɓe makko, wona hay goto anda ɗo naati ha ɗo ɗo gonɗen. Kene wona joni hitande fawnde, walla ni duuɓi ɗiɗi pawɗi, hay goto anda ɗo woni ko jaaɗo, hay goto fawani makko yitere. Tene kadi musidɓe tedduɓe, sehil makko felliti haalde. Ni woni sehilajo yehi to procureur la république, e wi ɗum saɗa siftori ñalngu tel, on ñaawiɗo debbo tel, ñaawɗo mo duuɓi 7, sababu tumɗon mo ko barɗo, ɓiɗɗo taweteɗo e nokku tel, on woni ɓiyiko, o dañji ɓiɗɗo koye mawni ko mo jiidu may baaba, ko on waɗi mo ko wiyete viol. Suka debbo o noon yaltinama, taw kadi yalti koye grâce présidentielle. Gel nden ha hande ko biɗɗo, ko jaaɗo hay goto anda ɗo woni, hay goto anda ɗo heedi. Ni woni waɗa e communiqué, ko wayno jayndeli bindi, reɓi, reɓi musidɓe tedduɓe, ha yetti jinnaɓe makko, ɓenne kadi gandi, paami, nde tawno inde makko waɗama hen. Musidɓe tedduɓe, oɗo saaha mo gonɗen ko cimtol enen ne janggen hen, eɗen gandi hande yamba o ne heewi, dorog o ne heewi, sukaɓe simmotoɓe ne keewi. So tawi galleji men mbaɗi sukaɓe simmotoɓe, walla ɓe ganduɗa yahoɓe ne ƴeeɓo e nder galleji he, holno mbawten wurdirde e mabɓe saaha nde sukaɓe ƴetti deedi, mbeten jaltinaɓe galleji ɗi, walla en beldere mabɓe, walla en kalnaɓe konnguɗi belɗi, hol peeje peccorɗe mbatten ha mbawen wurdude e mabɓe, taw ɓe tinani caɗele ɗon ko ɗiɗi. Tati procureur ñawimo duuɓi 7 e kaso, tene ɓe jiyani ɗo wari ɓiɗɗo, ɗo ubbi ɓiɗɗo, mbetene foti wonde walla fotani wonde. Nayi oɗo saaha jinnaɓe gandi ɓiɗɗo mayani, tene kadi ɓiyumen jeehi, mbete kamɓe ɓe jahat toon to orphelinat, ɓe keptoya ɓiɗɗo gonɗo toon o, walla ala, ala ko ɓe mbawi hen. Musidɓe tedduɓe, ko onon garata hen, nde ɗo hen toɓɓere yurmininde, moni kala jangga hen gonka, jangga hen rendo. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jaam.